Eyi, alhamdulillahi rabbil alamina, ko kaalɗaa ɗo ko. E sallidaaka, e ɗum kam ko golle yamiroore tan. E yamiroore noon, so tawii jamirɗo mo o, ena wayno ko oon tan wonata e gollude. E ɗum woni golle ɗe no njiiroton ena yaara ni. Ko amma no mbiiruɗon Daaka o ni, ko jam tan e ɓeydaare e moƴƴere jeyaa e makko. O wayi kadi no woowaani waade e to bannge deeƴgol, e bannge peewgol, e bannge moƴƴugol, e bannge fof fof kadi rewde laawol. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Eyi, ɗum ko hitaande 2008. Eyi, ko ndeen ɗum arti e juuɗam, e yamiroore Ceerno. E on sahaa ni tawi wonaa ɗo ngonɗen e leydi he. Eyi, keɗɗen ko to leyɗeele Europe to. Ceerno yamiri yo en ngartu. Nde ngartuɗen, hawri kadi koye waktu Daaka. On sahaa nde ngarɗen haa Ndakaaru, o heñori yo en njetto ga, tawi Daaka o ne heddi hedde balɗe tati. Ni woni tan noon eɗen mbadda heen. O yamiri Ceerno Basiiru Ceerno. O wi on yo noddam téléphone, ɗum noon ko Dakar. Mi anndaa on sahaa ni noddiraami ko alhaali ko mbiyaton salli Daaka ko. Mbimi on noon mbiɗa ara, o wi Ceerno wi so tawi a dañaani oto, o yamiri ko yaa ƴettu avion ngara. Eyi, ɗum noon ko teeŋtinde heñoreede ɗum de. Eyi, ko ndeen, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah newni min ngari, e min ngari haa Madina e ñande kirndol, ko adii eɓe njalta, njaami njiimomi, mbiimomi mi ari, o wi alhamdulillahi rabbil alamin, o yetti Allah laabi tati. O wi eyi, mbiyannomaami tan ko yaa keedonoya juulɓe ɓe to jamaa Daaka to. Ɗum noon haawi kam no feewi. Ngarmi, ngummimi toon noon, ngarmi ɗo e Daaka he. Mi fadaani kisa takkusaan. Mi juulaani toon takkusaan ñande heen. Tawmi Baaba Alhaji Saydu Kan omo jooɗii ɗo hakkunde ɗo jamaa ɗo. Calminimomi haa gasa, mbimi Baaba Alhaji Saydu, min de ko Ceerno wi kam yo mi ar ga mi heedana juulɓe ɓe e golle Daaka ɗe, golle jamaa ka. O wi ɗum kay alaa ko firti so wonaa ko aan woni salli tan. Ɗum noon kay haa tan naamndoɗaa joom micro ji en ɓe, Ibrahima Sarr nanɗa, nden joginoo micro ji ɗi ko biyeteeɗo Ibrahima Sarr. O wi a kaalnaama, o tottuma radio ngo, so waktu yoni noddina. O wi ko ɗum tan Ceerno wiyannoma. Alhamdulillah. Eyi, won geɗe goɗɗe noon ne toon haa heewi. E suɓngooji yimɓe, kono ɗum kam, wonno ɓawri mbiɗon koye ayaawo haalete. Eyi, ɗum kam nan ɗon. Alhamdulillah. Eyi, bisimilla. Eyi, alaa kulli haali, no mbirumaami gila adani tan, nde wonno yamiroore, ko yamiroore nde gollata neɗɗo o, gollina neɗɗo o. Hay so tawii fayre ena wanno, ena wayno satteende alaa heen. Alhamdulillahi rabbil alamin, o sahaa kam jooni ena waawi wiyeede woowtaama. Eyi, so tawii ko adan ne waawnoo tawi joomum ma waɗa reve en walla ko nanndi heen. Jooni so waktu mo poɗɗa ummaade o yontii tan, ko a ummoto. Allah newnante tan ngummoɗa. No mbaɗirɗa heen himme ma fof, noon njiirata ene moƴƴira, ene feewa, ene yaha, e ɗum ardi ma, aɗa rewi caggal mum, aɗa golla e barke yamiro. Eyi, Daaka kam, alhamdulillahi rabbil alamina, jeeɗaɗo fof arat. Fayida muɗum hay goto annda ɗo haaɗi. Ɓawri ene habra wonde Ceerno Seydi El Hadji Mouhamadou Saïd radiyallahu taala anhu, o wi ko ɓuri famɗude ko neɗɗo dañata e Daaka, tawi o waawa gollude bonande haa bonnanamo ɗum e nguurndam makko, ko sujud baada. Sujud baada, so neɗɗo heɓti ɗum e Daaka, ko dañata ɗon e moƴƴere ko, o waawa gollude e nguurndam makko ko ene bonnanamo ɗum. Ndeke noon alaa ko haali, dañɗo heen waktu, walla dañɗo heen darnde, walla dañɗo heen darɗe ɗiɗi, walla dañɗo heen waktuuji ɗiɗi, haa waktuuji tati, haa joyi, walla kam baawɗo mo ngannduɗaa hoore ma, meeɗa daɗeede habbiraandu harminirdu. Eyi. Ko amma so tawii kadi ko e nder question ma naane, aan arata, aan adoto, e ɗum kam, Kono mbirunmaami ni tan, ko alhaali yamiroore tan, hankadi gollintuma. So on waktu yoni, alaa ko njiɗata, so wonaa waɗde gollude yamiroore nde. Eyi, ɗum waɗi njiyata ka aɗa jogoto, aɗa jogoo coftal waktu fof garɗo njiya aɗa ɓeydi softude, aɗa ɓeydi kadi weltaade e ko mbaɗɗata ko, nde wonno aɗa anndi ɗum ɗo ko yamiroore gollintuma ɗum. So wontino aan tan, aan tan ɓolo, aɗa anndi no mbaɗa, aɗa anndi kadi no mbaɗɗa e hoore ma. Ko ɗum ngal naamndal ɓuri kunuɗe. Heewaani jaareteeɗo ni. He kanko ɗum ko dokkal makko. O meeɗa juulde ko wonaa e jama. Ɗum tan ne kadi o anndi. O juulata tan ko dental. So Allah rokkiri mo ni, ɗum ko dokkal makko. Wawde ko dokkal makko noon, ko alhamdulillahi rabbil alamin, ko Allah rokki mo yo ɗum ɓooy, ngal dokkal yo juutan en. Yo ɓooyan en, alhamdulillah. Mami fewjo yaade mi, Madina tawade mi, muñanama fayde mi, kono kudaka. Nguleki moɗum, ɗum kaaji moɗum, majolde moɗum, haɗata mi daka. So cukaku heɓama, ma mangu dañema, oto hen ko haɗama, yetta.